Uuda en, Weweɓe, Woɗaaɓe, Wuutanko en, Yaaɓaaji, Yeeyakanaaji. Ɗum fu laati kulɗe. Ɓe laati to Fulɓe hay sendi ma, ɓe sendi cuuɗi, cuuɗi, kanjum en mbiyata cuuɗi. Amma cuuɗi maɓɓe mawɗi kanji noon, kanji nayi. Kanji nayi. En ɓura ɗon ndaaru. To. Jallanko en, kamɓe noon ɓe mbiyata Dikko en. O, Dikko en noon. Aranneeɓe noon ɗon, ɗiɗaɓe noon kamɓe mbiyata Barinaaɓe. Kamɓe noon Barinko en e Sankare en. Tataɓe ɗon, wumore tatawre noon, wato suudu tatawru mawnu ndun, kan Ferooɓe na Soosooɓe. Ta nani Soosooɓe noon ɗon. Nayawɓe noon kamɓe ɗon Uruɓɓe na bo Baa en na Baabaa en. To ayi, Jallu en, wato Jallanko en, Jallo en, Barinko en, Sankare en, Ferooɓe e Soosooɓe, Yaalo Soosooɓe, Soo en, Uruɓɓe e Baa en e Baabaaɓe. To kamɓe cuuɗi nayi ɗi ɗon ɓe woni, nden noon cuuɗi nayi ɗi ɗon, ɗon yiwɗa cuuro cuuro pettu pettu pamaru ko ma men dow to en. No ɗum laatorinno. No ɗum laatori no ɗum kan to ɓe njahi fu ɓe sendoto noon ɓe awo miñiraawo hucca na'i makko mbiya minen ɓe mbawata min jooɗo ɓe yaha to en. Ka ɓe ɗo bo hucca ɓe hande minen min durata he wane en ɓe nuwa kanjum noon wartiri ɓe ɗon Bukanko en, Butanko en, Dagangu en, Daneji en, faa e ɗum ko nandi ɗum en. Kanjum noon jooni ɓe mbiyata sawre. En bittine. Bittuwe hatte no minen fuu min gootum fa. Min ƴiwi diga suudu wooru ngam ɓe ɗo yimɓe nayo ɓe lintan man ɗo. Jallo en, Sangare, e wato Bari, e Soosooɓe, e Baa en, ɓe fuu miñiraaɓe baaba gooto e inna gooto noon, miñiraaɓe e mawniraaɓe noon. Suudu wooru ɓe ƴiwi to kamɓe sankiti jooni, kamɓe noon hokki cuuro cuuro pamare kon ɗon jiyata ɗo. Jooni kay go kon a senno ko yaha. Kon jahi nokku fuu go ɓe annda moye noon moye kadi. Moye noon woni. To e goonga mi ƴamanno cenniiru cuuɗi ɗin en, e ɗum laatani en huunde ko yaarata en yeeso na, na ɗum laata huunde ko wittinta en ɓaawo ngam e goonga a tawan dukkere en to woni fuu, nana an Jalloojo, an Dikko, min Barguujo, a toyno an Dikko keɓata to kaaluɗa. Amadi, ayi, ko to noye ɗum wayi fuu, a tawan goɗɗo to ɓotti belaaɗe, na belaaɗe mbiyeto noon mboyo, belaaɗe na'i. Tawa ɗe nafii mo. Goɗɗo bo tawa o woppan watan, o woppa o wudina jiddere. Leydi Niger njiimi belaaɗe nafi yimɓe. Minen ɗo min woppan ɗe. Goonga, anen gaɗa wuro njeyten joowen nokku a goota. Yaw ɓottu e woppu e nokkuure won to. Amma leydi Niger, ɓe yoorinan ɗum a ɗum laato hinde ko ɓe defirta. Kanjum laati leɗɗe maɓɓe. Kanjum bo laati hinde ƴulɓe menen ɗi ɓe ngolloto ɗo. Ɓey bo ɗe jogoto a yiite faa ɗe ɓendina. To noon ɗum laati he Fulɓe. Sendo meɗen ngon to en laati noon on hinde no belaaɗe laati. Wato belaaɗe waawan nafa ɓe. To sendo ngan sendo to na wayi noon na sendo ngon ɗo wooɗa. Ngam jooni de en sankiti de leydi duniyaaru fu kanjum wallata en no en. Amma ɗum ɓeydi a ɗum na toora en. To hina mo en kawti enen koye meɗen mbiya, "O, haani annditen no cendo ngo en cendi ɗon en, ngol waddana min barka e almani mawɗo, e jawdi mawndi." Amma jooni ɗum laatake na wadda hinde yawa yawaare. To kanjum acci minen jimooɓe ɓe ɗo watta daatiruuji de tawaagal. Min na mbiya Fulɓe, "Wittuwe, kawte cendo meɗen ngol, ko to boliiɗe meɗen, e ɗemngal meɗen, e fulfuldeeji meɗen na feerotiri, na bo na sendi, na bo nanda. Acce en kawta. Ngam fulfulde nde nde woore, pullo o gooto, pulaaku ngu gootum, fulfulde nde woore, tawangal meɗen ngal gootal, ƴiwde meɗen woore, e tiggoode meɗen woore, e to min ƴiwi fuu gootum." Wooɗi sanne, en jokkan, en powtan taw seɗɗa jiyen kanko Sadok, o wattana en taw fati Niger, ɗum ɗo laati manoode Fulɓe, e jimol ngol ɗen kano mbo keccinoɗen en seɗɗa gon, powten seɗɗa nden ko bitten, naaten e dow kulɗe, ɗum ɗo laati dow ballol, ko laati jimol, e dogguduuji ɗi gaɗɗa dow e dow majjum, daytiruuji gaɗɗa e dow majjum, jonka bitten e filla ka ɗon bo seɗɗa gon Sadok, emen ele taw men powta seɗɗa gon. Fulfulde. Ñaajanooba suudu inna. Ñaajanooba suudu baaba. Fulɓe rimɓe e rimayɓe. Pullo fuu na pullo. Fulfulde du na gooto. Mi noddiino hannde. Fulɓe.